jeewo makko noon jeewo jam wona jewni jota wona jeewo yallere wona jeewo mbaɗimo ɗo hade goɗɗo ardo so ansata samba debbo pullo mbo ha min warani o debbo pullo mbawa famɗirani kijo a weltinama e ndesani enregistrement bando ha toni leydi ñoro wuuro no wewi mbiɗe gara ha toni mo sambe hay hunde kadi ala ko saabimi jooɗade jonde bande nde so ansata samba sona yaɓe to an so Sidi Souleymane Abdoul Mbaye jam yaya ndillinoɗo celom mo ñaynode maaro ɗo pulo gayna ko gañi jom jom maaro pullam ñayna celom ñayna maaro jengo ɗo gajo jom maaro mbemo jenga feewi gudeje ɗum pilaɗo leydi ɓungal somo yara koɓe yara kolse gaydi maɗo so Sidi Souleymane Abdoul Mbaye noddu seeɗo Amma Siré on ko giɗa makko so Amma Siré wallahi ɗettinama e bande en to jero Hammady Gaynako dogata ɗo e wonde so Harouna Sako Abou Hamma so dañi mbele mo jitani kanko so Sidi Souleymane Abdoul Mbaye bato ndesan pulo jotoɗo mo sambigoro ko wambaɓe biyoji dollar mawɗi $300 immade ndesan mo sambi yottade Paris wi so Rasoulou Siré kadi so dañi mbele mo wawi jidde ɗum Diallo Yalin Mamadou noon kadi wi so dañi mbele mo yitani kanko so Sidi Souleymane Abdoul Mbaye wonde so Abdoul Siré wi so Abou Aliou on gorko pullo kadi teddama e nder Hammady Gaynako e so Saydou Yeli on kadi teddama e enregistrement bando so Aminata Hasmiou Seydi Sow village Birama Diéne Ngeloba Sow ko ɗum salata yabbo jawuji naɗo e Diallo Fatimata Makki Seydi Diallo on debbo pulo ko tidna mbeɗo ko bandiraɓe rewɓe dewni e Ba Kadiata Amadou e wonde Ba Ansata Souleymane wi ɓeɗo teddama e enregistrement bando wi Ba Kadiata Oumar e so Ansata Sam Baramata Ifra a teddinama enregistrement bande he weto e Dia Alassane Amadou to e Kelela leydi Mali jooɗiɗo e Nouakchott a teddinama e wonde Diallo Aguibou Mamadou Seydi Diallo jeeɗi cohli waalo e wondude Diallo Ousmane
mutta Seydi Diallo sukaɓe weeli ngara naaɓe noon debbo e gorko hay suka e mawɗo hay goto e yitani wi so Maymuna jigui Seydi So debbo no ko dennama restema banno sukaɓe weeli ngara noon o teddama Jaro Hammadi Gaynako Souleymane Abdoul Mbaye sa yiddimo jooɗima Mozambique yewtama pari wonko sakki yidde mawde wattu walla nafoore mawde albarka yidde mawde nde kulluɗa Demba Yero Malal Pambawɗo cosaan albarka nafoore mawde nde kulluɗade ɗo mbeddimi nguri jumnoji ñaade ɓurko junkoji koɗoɗo jillodiroji terɗe jingoji jomumen kaɓama ayi woni haaju fulɓe so pullo wima nagui wona gaari tandi poofani caggal galle bamako tawi weɗe gara Sidi Souleymane Abdoul Mbaye pul albarka a wiyete pullo mbo yewaka hoore mum pullo mbo yewaka balɗu men pullo mbo yewaka hoddiɓe muɗum pullo mbo yewaka ñamakalade ɓiɓɓe ñagotoɓe a wiyete dimo mbo holani sa nani dimo kono tan ko dimo mbo ala wambaɓe dendangal ñorankoɓe noon pulago poriga ñooro ede worɓe de galal hay goto mi yiɗi tan e bettiɓe bande e bettini en pulago ndesan waɗaɓe Demba Demba foof en bettini en pulago taweteɗo Asamangatere si Abdoulaye Abdoul Salamata nodduteɗo Ɓuransi so Amadou Alassane Bariki nodduteɗo Amadou Boolo fulɓe ɓuuri amen e Asamangatere émission Sidi Souleymane Abdoul Mbaye wuude bonani aduna maade bonani aduna ko ɓuri bonde aduna ko ɓuri hunde ha maye taw fewnani ko foti fewnude ko ha noon a fewni hunde bande ɗiɗi albarka pullo